weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to belil mani sambalu sa gurela sarɓe falo ɓoggela wura ali gollodu ma fondo lewe e sare demba wulli weste base ko on waktu yoni ha to guetema kame gawi nana ene jiya e gardini kabruji mena to leydi Sénégal hoorejo jagorɗe leydi Sénégal e soti konngoli mum fade fedde wiiten Amnesty International ton leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamedou Abdel Aziz e yewtidi yogay jayndiyankoɓe Jeune Afrique ko fate gurdama Bo Ammato ton leydi Mali kalfinaɗo catal ko fate kuɓam kame jarteɗam e nder leydi ndi e holliri kulhuli mum lewru falnuma waɗa ngakkende no feewi ton leydi Gambie ɓiɓɓe gambinaɓe ndumtima e ɓoore Yahya Jammeh e ko fate ne wawi safrude ñawa mbitengo sida ton to Guinée Conakry oɗo hen ñalawma hande e lundiɓe kame syndicat en noddi mbaɗi e rango ko wiyete wuuro maygo oɗo ñalawma hande e nder Boli Conakry ton to leydi Nigéria ko jonde mawde jooɗi toon taw kadi ko Lac Tchad e leyɗele kufɗiɗum gam haɓade caɗele baɗɗe hen konngol men mbaynigo e koko fate haɓade ko wiyete human binnago moni kala yo waw windude e musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde nogas e jeegom colte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake tintino ñalawma teddiniraɗo e ceerno Moussa Gassama gowɗo wadde e kala hitande oɗo saaha so heedi e galle Cilugel to ndulmaji dembe en mbaɗi erago dendagal ndulmaji naɓe kala e ko taari ndulmaji kala nde mbawata tawtorede oɗo hen ñalawma taw kadi ko ñalawma mawniniraɗo mami men ceerno Moussa Gassama oɗo saaha noon ne woni khalifa galle o ceerno Abdoullahi Gassama kame ceerno Abou Gassama kanko ceerno Abou Gassama waɗi erago e dendagal bandiraɓe ndulmaji naɓe almameɗo e wuuro ngo e kame sernaɓe wuuro ngo ha tenti kadi e jeunesse wuuro ngo kala e dendagal bandiraɓe wuuro ngo kala oɗo saaha so yonti noɓe kewi wadde kala hitande alhamisa paɗoɗo henno so gueno haji woni go lewru mars fandu ko nden tigui ñalawma waɗata taw kadi ko ñalawma kurɗo gam jokkude enɗam e wurtinde sunnaji kame haalde ɓuure oɗo hen jiyaɗo Allah taw kadi ko biyeteɗo ceerno Moussa Gassama kamɓe noon mbaɗi erago dendagal guure taariɗe ndulmaji demɓe kala ko wayno ndulmaji funeɓe kononne kadi ko wayno dumga wuuro Alpha dumga wuuro ceerno kononne kadi dumga Boisaya ha fanma ɓokki jawe kononne kadi Kawela Kangala Modi Bula ha fanma tonto seeɗo seɓɓe kame seeɗo jarena ko noonne kadi ha fayenma ɓokki sabunu nabbaji cuɓilela nabbaji mbakna dow mbakna lesa ko noon kadi wudduro sadele guijilono ali wuri keɗele ko noon kadi fonde sammali ha fayenma nima kame kundel ha fayenma tiggere kame noon mbaɗi erago ko noon kadi nabbaji ha fayenma mogo kame boynaji ha fayenma cempeng e dendagal diwanuji kala leydi Sénégal kame leydi Mauritanie kala mbaɗi erago dendagal bandiraɓe kala ɓe mbawata tawtorede oɗo saaha noon yettini ɓatake o ko ceerno Hamza Gassama taw kadi ko gonɗo e leydi Gabon e nokku meɗen biteɗo Porsanti ko siftinde on oɗon ñalawma teddiniraɗo ceerno Moussa Gassama o waɗata ko cuuɗi men ndulmaji dembe ɗum noon waɗata ko ñande alhamisa paɗoɗo henno so gueno haaji taw kadi hawrata koye go lewru mars so gueno haaji ha joni keddoɗen koye fanno tintinugol toon to cuuɗi meɗen walla tan mbiyana toon to Gambie oɗo hen musidɗo wiyete ko ceerno Ibrahima Ba kanko noon joom suudu makko ne wiye Jariyata Sowa e ken wona joni balɗe jonɗe no fewi ɓe jiyani cuddiɗo makko e caggal noon nde joom suudu makko yano nokku biteɗo Basse Mansanja Basse Mansankunda toon tigui wayano suudu safirde wotoro toon wonno ene wiye merci ko toon tigui wayano gam ƴettoyde leɗɗe wonande kay cukalel makko gorela walni ɓinguel makko gorel biteguel Daouda Ba e guilde noon
hawde saha mo gondena be njiyanimo kono noon ene hula yata waƴƴettani lawola ngam yaade ko fate banggue majjere kangel cukalel ngel noon angel yaara lebbi 5 taw kadi ko pawɗi seeɗa kanko debbo noon wiyete ko jariyata so omo yaara duuɓi nogas e jeegoma eɗen noon eɗen mbaɗi erango kala bawɗo yiide debbo biteɗo jariyata so taw kadi ene yaara duuɓi nogas e jeegom ne jogui ɓinguel tokosel ene wiye Dawda Ba en yaara lebbi 5 taw kadi koko fayi balɗe seeɗa kala jiiɗo ɗum yo jokkodira e ngel ɗo hen noddirguel taw kadi notatama ko ceerno Ibrahima Ba ngel noddirguel noon mbatta ko 00 220 mbaɗa 303 33 05 walla mbaɗa walla mbaɗa 00 220 715 44 94 walla mbaɗa taw kadi ko ngel ɗo hen noddirguel ko Angleterre notatama ko Bakary Ba 447 45 024 67 04 taw notanma ko Bakary Ba seftinde on kala jiiɗoɗo hen debbo biteɗo jariyata so en yaara duuɓi nogas e jeegom ne jogui ɓinguel en yaara lebbi 5 taw kadi ko pawɗi seeɗa yo jokkodire e nguelɗo hen noddirguel taw kadi mbatta ko 00 220 00 220 303 mbaɗa 33 05 walla mbaɗa 00 220 715 44 94 walla mbaɗa 447 45 024 67 40 taw kadi walla mbiyen 04 taw notatama ko Bakary Ba kanko noon wo jeeya ko cuuɗi men to wiyete kanko no jeeya ko cuuɗi men toon to leydi Gambie to wiyete Sare Demba Wuli West kala bawɗo yiidemo yo jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe oɗo hen ñalawma hannde noon ɓe keɓinande nouvelle omo yaara hedde leydi Mali kono noon dendagal bandiraɓe wawɓe wonde toon to leydi Mali kala so tawi jii baɗoɗa ni hen yo jokkodire ɗeɗo hen noddorde beele koreji makko kame joom galle makko kala no wawa yitudemo kabruji men ɗemgal pular no mbiruɗen gardidi kabruji men hooroje jagore leydi Sénégal biteɗo Mohamed Boun Abdallahi Dionne caggal kay nde o yeehi toon to Gossas ko toon tigui o suuti konnguli makko gam farnude fedde witede Amnesty International caggal noon ndeɗo hen fedde holliri darde mum gam yidde darade haqqi namade e nder leydi Sénégal kamɓe noon ɓe kolliri wonande kay won wonɓe leydi Sénégal ene jiiɗi hebde fodde ko wiyete potal taw kadi ko ɓeɗo hen witeɓe gorkati en walla mbiyena gorkati débaten ko toon tigui o suuti konnguli makko gam hollirde wonande hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ko jaɓanani Barack Obama ko wonande ɗo hen fedde jaɓanta kanko hoorejo jagorɗo o haɗani ɗon tan o joofima peɗeli faade Idrissa Seck oɗo saaha kala gonɗo e ɓoggi karaleje gam ñingde hoorejo leydi Sénégal kanko oɗo hen biteɗo Mohamed Boun Abdallahi Dionne taw kadi ko hoorejo jagorɗo leydi ndi o holliri wonande ko kanko ɓuuri ɓoyde Idrissa Seck ko wiyete ardade ko Allah wiyete hoorejo jagorɗe e tuma noon Idrissa Seck nde wonno hoorejo jagorɗe e saaha Abdoulahi Wadda wonano ɓoyɗo kono tuma noon dirtini koppareje jonɗe no fewi ha dumba e cuuɗi dumbirɗi e caggal noon oɗo saaha o holliri Idrissa Seck ko joom ngaalu teni kadi ko kewɗo kaake teni kadi kam ɓuurimo hewde kaake teni kadi kanko ɓuuri ɗum wonde e ko wiyete hoorejo jagorɗe taw kadi ko dumunna juɗɗo no fewi oɗo saaha noon waɗi erango faade dendagal ɓesgu Sénégal naɓe kala nde mbattata haqqillaji mumen e nguɗo hen ngalungu Idrissa Seck jogui oɗo saaha mo gonen holto fotata ittude ɗum ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kaali accident musɗo baɗɗo lawol Mboura taw kadi ko faade toon to Bambilor oɗo hen accident noon waɗi neɗɗo goto mayɗo hen taw kadi mayɗo hen noon yarano duuɓi 76 waɗi yimɓe jeeɗiɗo gañiɓe hen taw kadi ko gañanɗe musɗe no fewi ɓe tawi cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to Mboura ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali ladde Bofa Bayota caggal janguji bannuɗi toon e daroɗe ndeɗa hen hitande ha yooɓi pittali yimɓe 14 16 jaggaɓe taw kadi tuuma kañumen gaɗi ngalɗon baɗal ñalawma hanki o guittama toon to Ziguinchor ɓenninama toon to Dakar ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale kaso mo Liberté 6 taw kadi ko dumbaɓe wonɓe toon ɓe oɗon ñalawma hande natani gueddere taw kadi ñamata jarata kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe wonande kay ɓen renoɓe ɗiɗo hen cuuɗi wonɓe toon ɓe e kala saaha ne piyaɗe
piile catude tene kadi ɓe ngala toon fodde hay seeɗa ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Wourossogui kalinoɗo hen accident musɗo baɗɗo toon taw kadi ɗo hen suka kankone ko duwagne wo liggoto tigui koye koniyen kaggal faggudu o wiyete ko Mamadou Mbenga kanko noon o iwno ko hedde koɓɓilo mo waɗɗe moto taw kadi ko toon tigui o gollanno nde wayri noon haw ɓatti Carrefour mo Wourossogui ko ɗon tigui o feeri naggue nguen naggue noon nde yani kankone ko ɗon tigui way yani ko ɗon tigui dande makko soƴƴi caggal noon sukaɓe yonɓe noon ko ɗon tigui ballimo nayimo to cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to Wourossogui ko toon tigui o rutte joomi ko nguen naggue kadi ɗo yannoɗo ko ɗon tigui ngenne kadi maayi kanko noon ɓandu makko nawama toon to Touba ko toon tigui o wirete oɗo hen ñalawma hande sen gewi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz yewtidi ñalawma hanko e jaydiyankoɓe taw kadi koɓe jaydiyankoɓe Jeune Afrique kanko noon o suuti konngoli makko faade ndeɗo hen fedde witende Sarpa taw kadi ko fedde darinde haɓade ko fate banggue mbuñaari soɗen teski noon ndeɗo hen fedde witende Sarpa oɗo saaha kala ne joofo peɗeli taw kadi ɓe joofoto peɗeli ko leydi Mauritanie worande leydi Mauritanie heewi mbuñaari kanko hoorejo leydi Mauritanie noon tuma nde o yeytidano e jaydiyankoɓe Jeune Afrique o holliri ndeɗo hen fedde woni caggal mum ko oɗo hen joom kake joom ngaalu no feewi taw kadi ko biteɗo Mouhamed Bou Ammata kanko noon o holliri guila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi walla min hitande ɗunaji ɗiɗi e jeetati e guila tan on saaha ha oɗo faaha fayema oɗo saaha mo gonɗen oɗo hen biteɗo Bou Ammata koko dari darde tindinal gam haɓade laamu leydi Mauritanie kanko noon o holliri ɓeɗo hen jeeyaɓe ndeɗo hen fedde so tawi kay darima ene kaaɗo ko fate banggue mbuñaari politique ko haɓade oɗo hen gorko biteɗo Bou Ammata caggal on ko on tigui ittata ngaaluji gam tottude ndeɗon fedde kanko hoorejo leydi Mauritanie o haɗani ɗon tan o holliri wonande kay ɓe bindi ɓatukuji jonɗi faade kay yoggay leyɗele ko fate dadiɓe beele kay ɓe mbawa jaggude oɗo hen joom ngaalu Mauritanie gonnoɗo toon to leydi Maroc oɗo saaha taweteɗo toon to leydi Belgique caggal noon tumede ko joom ngaalu tene kadi omo sotta yimɓe hewɓe ɓe kolli o holliri kanko hoorejo leydi ndi ɓe bindi ɓatukuji jonɗi no fewi gam yidde jaggudemo kono ha oɗo saaha mo gonɗen haydara ala hen tawa ko gasi kanko hoorejo leydi Mauritanie o haɗani ɗon tan tene o holliri kanko oɗo hen Bou Ammata ko kanko tigui woni yogay caggal jaydiyankoɓe taw kadi ko windoɓe yogay gueɗe en gadda e nder leydi Mauritanie oɗo saaha noon o windi ɓatakuji kewɗi gam ñingde leydi Mauritanie kanko hoorejo leydi Mauritanie noon jaydiyankoɓe nde namdima ko fate banggue landaji leydi Mauritanie so tawi kay landa laamu ngu ma weldit e landaji lunduɗo maɓe mbaw joddade gam addude ko wiyete beldal e nder leydi ndi kanko noon o holliri oɗo saaha mo gonɗen o wona tigui jokkito mandama ko walla tan mbiyen ko hedde mandama ko gasde ko wona tan joɗademo jonde gam yidde rendinde wonande landaji yo gontu neɗɗo goto ɗum noon holliri ɗum oɗo hen gardiɗo landa tawassul walla mbiyen gardiɗo landa tawassul biteɗo Mouhamed Mansour Djamil holliri wonande haala Abdoul Aziz oɗo saaha mo gonɗen hollirti ko Abdoul Aziz wona ƴamtowo mandamuma tataɓijo caggal muɗum noon kikiɗe ñande aljuma kikiɗe nde ñande hen hoorejo leydi Mauritanie ñande o iwi toon to leydi Belgique o tawi tigui yimɓe hewɓe ne jaɓɓimo ɗon ɗo yesso galle lamorgo ngo caggal noon nden tigui o hettima mabɓe kamɓe noon woni yidde mabɓe e wideɓe ko hoorejo leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe kay ko yo ƴamtu mandama ko tataɓijo caggal noon seedademo golle mabɓe e caggal noon seedadeɓe golle makko e nder leydi Mauritanie ko wona ɗum ko noon oɗo hen ñalawma hande sarɗiyankoɓe leydi Mauritanie taw kadi ko sarɗiyankoɓe ɓurɓe ɓattade hoorejo leydi Mauritanie kame yoggay sukaɓe waɗɓe kala ndenti oɗo ñalawma hande taw kadi ɓe ndenti ko place la république gam yuɓɓinde toon meeting mabɓe mawɗo gam hollirde wonande oɗo saaha yidde mabɓe kay ko hoorejo leydi Mauritanie yo ƴamtu mandamuma tataɓijo kamɓe noon ɓe kolliri aɓe jiilo ciifa aɓe jiilo ciifodiran taw kadi ko ciifande kene wona million ngaji yomɓe gam kadi wallidde hoorejo leydi ndi beele ene wawa ƴamtude mandamuma tataɓijo ha joni toon to leydi Mauritanie kedoɗen ma en kaali leggal biyetegal Riyada tonne kadi oɗo saaha mo gonɗen ko koppiraji coura tigui goni toon ha ganduɗa ɓesgu leydi ndi kala oɗo saaha noon ne goni e caɗele mawɗe no fewi so tawi tan jamma ari ɓe mbalata koye niɓɓere so weeti kadi ɓe gandani e holto kuɓama leydi ndi naati caggal nde ɓe kolliri wonande hitande ujunnaje ɗiɗi e tati tuma noon nde hoorejo leydi Mauritanie fodaniɓe kay wonde
ma toppito e kala ko fate kubam kame jartedam kala e ndera falde Riyad wala tan mbiyena e nder regal Riyad ha tendi kadi e ndera pikkaji ɗi kala ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jillu Cheikh Ahmadou Tidiane Cheikh Ahmad Tidiane Niassa taw kadi ko baɗɗo jillu muɗum e nder leydi Mauritanie guila ñande aseɗa ha femaɗo saaha mo gonɗen e ñalawma hanki onon wo joddima e gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie biyeteɗo Mouhamed wuldu Cheikh e wuldu Cheikh Mouhamed ko on tigui wo joddi caggal noon on tigui holliri wonande kay oɗo hen biyeteɗo Baye Niass ko jinnaɗo muɗum e ɗum noon ɓiyum oɗo hen walla mbiyen tanum biyeteɗo Cheikh Baye Niass wawata arde e nder leydi Mauritanie caggal ɓe joddaki ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale ka biyeteɗo Mbera e soɗen teski noon ko doga molto en iwnoɓe tonto leydi Mali gari moltade e nder leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Mauritanie itti kay kene yona wonande kayitaji e gam wallidde ɓen sukaɓe beele mbawa hebde kayitaji mbawa jeeyede e nder leydi Mauritanie e sen gewi tonto leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali e gardiɗo cetal kuɓɓam leydi ndi kame jarteɗam kala taw ko biyete ngala DMSA kanko non holliri biyeteɗo Ladjo e biteɗo Ladjo Sakoba ko way biteɗo Ladjo Sakoba kanko noon holliri oɗo saaha mo gonɗen e kulhuli mabɓe wonno hitande hikka nde toɓani baduɗe jippaki no hannirta ni oɗo saaha noon mbalkaji mabɓe ɗi kala ko ngakkuɗi diƴƴe e caggal noon ndeɓe berti juuɗe mabɓe faade laamu ngu gam hollude ɗum oɗo saaha mo gonɗen e caɗele ɓurɗe teskade ko fate banggue kuɓɓam ha tente ndiyam jarteɗama ɓe koliri noon laamu ngu suwa taw nottadeɓe no hannirta ni omo holliri noon wonande wurɓe e nder wuuro wiyetego Bamako oɗo saaha mo gonɗen ɗo hen e nduɗo hen lewru darto ndu wiyetendu lewru mars ma kuppiraji kewɗi mbaɗa e nder lamorgol ngol ko fate banggue kuɓam kame ndiyam jarteɗam kala ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en kaale hakkude aynaɓe kame remoɓe bukki e sen kaali bukki woni wiro oɗo saaha noon kamɓe aynaɓe ɓe kolli kulhuli mawɓe no fewi ɓe kolli kulhuli mabɓe no fewi ko fate banggue bukki ɗi caggal noon so tawi bukki ndemanoma e so tawi biƴƴe ɗe guitama ko kamɓe tigui kewno tottede ɓe dokka dabeje mabɓe oɗo saaha noon wonande ɓen remoɓe bukki ɓe kewi tottude ɗiɗon bukki noon walla kewi tottude ɗeɗon biƴƴe ko ɓeɗo hen fewnoɓe ko fate banggue nebemeje e caggal noon teskede biƴƴe ɗe ne gadda nebemeje jonɗe no fewi e ñalawma heccanki onon ɓe dañi joddade oɗo hen gorko biteɗo Sanusi Babouya e Sanusi Babouya Silla taw kadi ko gardiɗo suudu jeygungu leydi Mali e kamɓe noon ɓe mbawi joddade gam hadde wonande biƴƴe ɗe jalta leydi Mali oɗo saaha noon ne teska biƴƴe ɗe so tawi ko ton jaranno tigui ko jaranno ko nogas e ɗiɗi ujunere oɗo saaha noon guila kay yimɓe batti iwde caggal leydi Mali gam arde sodde ɗeɗen biƴƴe e nawa ɗum gam yeytoyde ɗum wonande société ji goɗɗi wadde hen nebemeje jonɗe no fewi oɗo saaha noon jarata ko capantati ujunere ujunnaje jeegom e capantati e ujunnaje jeegom taw kadi ko ɗum tigui woni ko jarata taw ko ton goto oɗo saaha noon kamɓe aynaɓe ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi tene kadi ɓe kolliri so tawi yarindani hen e koɓe jogorɓe sertude dabeje mabɓe ha laaɓa e sen giwi tonto leydi Mali paɗen ko tonto leydi Gambie caggal noon oɗo hen biteɗo Yahya Jammeh tuma kay nde o hollirno wonde kay wawi safrude e ñaw mbiyetego sida kamɓe noon ɓe kollirino wonande kay o taƴinoma e fedde witende loni sida oɗo saaha noon pelle goɗɗe dariɗe gam kay yidde riwtude ñaw mbiyetego sida e guitti tigui eɓɓore makko kanko Yahya Jammeh haalaɓe a wicen gam jokkodirde e fedde witende loni sida gam haɓade sida e nder leydi Gambie kala ha joni tonto leydi Gambie keddonen no mbiruɗen e gardidi kabaruji men nane wonande kay oɗo hen suka debbo kanko o wiyete ko Mariama walla ni mbiyana o wiyete ko Mariama Sow kala wal jariyata Sow kala jiiɗomo oɗo saaha ne wawi jokkodirde e joom galle makko biteɗo Ibrahima Ba e taw kadi ko noddirguel 00220 e 00220 303 e 33 05 e caggal on ɗiɗo dumunnaji kala aɓe jiilomo kono ɓe jiitanimo omo yaari noon e cukalel gorel ne wiye Dawouda Ba ne yaray lebbi joya e sen giwi tonto leydi Gambie koto Guinée Conakry paɗen oɗo ñalawma hande e lundiɓe ɓe kamɓe ɓeɗo hen wiiteɓe syndicat en mbaɗi ewnago e wonde oɗo ñalawma hande ɓe jiiɗi tigui ko wuuro ngo yo won wuuro maygo e caggal noon hay werla goto dogata hay goto kadi gollata oɗo saaha noon e yogay leeɗe e nder Guinée Conakry ko wayno leeɗe e ko wayno leeɗe e nder Guinée Conakry
kadi yo gaylede hollirama wonande oɗo saaha mo gonɗen ko wayno Besio ko wayno Bofa ko wayno Besio walla mbiyen ko wayno Bisia e ko wayno Bamfoa e ko wayno Hamdallahi kono ne kadi Carrefour Hafiya ɗeɗo leyɗe kala hollirama wonande werlaji doggani hen oɗo saaha mo gonɗen e caggal noon sukaɓe hewɓe jippima gam duppude ponoje e booli he oɗo saaha noon dadiɓe ne keɓli gam waddude ɓere hen sukaɓe kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuri humpede humpitade ɓuuri humpede sen giwi tonto Guinée paɗen ko tonto Nigéria oɗo ñalawma hande battumango joɗima tonto lamorgo Nigéria to wiyete Abuja gam yurnitade e lac Tchad noon woni maayo Tchad ngo caggal noon ndeɗo hen fedde wiyeten UNESCO caggal yurnitade ɓe wonande oɗo saaha mo gonɗen tonto lac Tchad toon heewi toon ɓeɗo hen wiyeteɓe Boko Haram caggal Boko Haram noon ɓe kolliri wonande wayloji ɗi ko walla walla mbiyen changement climatique o woni waylo taari ndi oɗo saaha noon yoro mango ari toon ha ganduɗa e yogay dabeje ɓurnoɗe woni toon taw kadi koko wayno nayyi boɗeji mawɗi no fewi oɗo saaha kanji kala ɗi goni koye halkade ha joni toon to leydi Nigéria keddoɗen yogay sukaɓe taw kadi ko dahanoɓe altino ɓenni dow to henno kene fota wonde temedere e suka dahaɗo ha oɗo saaha mo gonɗen hay goto e mabɓe taw suwa taw yitede toon to leydi Cameroun paɗen toon to leydi Cameroun oɗo hen lundiyanke mawɗo taw kadi ko ɓoyɗo ƴamde lefol laamu e nder leydi Cameroun taw kadi ni heewi yarde sungoji oɗo hen biteɗo Paul Biya lamiɗo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen e kanko noon wiyete ko ni John Fondi kanko noon holliri oɗo saaha mo gonɗen e yidde makko ko yatirde caggal gam accidde sukaɓeɓe wonande sukaɓe mbawa ƴamde lefol laamu e caggal noon wo mawni ten kadi wo ƴami lefol laamu laabi jondi no fewi kono Allah rokkanimo oɗo saaha noon yidde makko ko nando makko biteɗo Paul Biya mo ƴamdanno lefol laamu ɓayde kañum e hoore mum laamima ken wono juuɓi capanɗe tati pawɗi yidde makko oɗo saaha mo gonɗen e kañum yo accir leydi ndi jaam beele sukaɓe mbawa heɓɓade leydi ndi mbawa laamade e sen giwi toon to leydi Cameroun paɗen ko toon to Burkina Faso gardiɗo dadiɓe e taw kadi koɓe dadiɓe nokku biteɗo Zirio tonne kadi on fawama junggo caggal nde o betta omo wonde cukalel dewel wonde cukalel dewel jarannoguel e duuɓi sappo e goho e guel cukalel no yaara duuɓi sappo e goho ko ɗon tigui tawa omo wonde mum caggal mum noon e dañi tigui dadiɓe hewɓe settiɓe ɗum kanko oɗo saaha mo gonɗen omo tawi juuɗe dadiɓe e toon to leydi Burkina Faso tonto RD Congo paɗen tonto RD Congo seppoji banno toon ñalawma hanki taw wonno ɗum ko Evgen woni Issa iyankoɓe e kamɓe noon ɓe kolliri police hanki felli taw kadi ko baluji ɗiɗi ha ganduɗa yoɓima pittali e yimɓe ɗiɗo taw kadi ko seppannoɓe e wonande noon ɓen dadiɓe tawtornoɓe ɗin seppojiɓe ɓen kam guuli ha memi leydi kolliri e wonande hay bal goto pellani pelli noon baluji kawus taw kadi ganduɗa bal kawus warata hay neɗɗo goto e tene kadi ɓe kolliri ɓe beddima toon ko wiyete hendu farkor woni lacrymogène e kono noon hay goto ɓe mbarani oɗo saaha mo gonɗe noon kamɓe ɓeɗo hen wiyeteɓe Evgen ɓe kolliri e mayɓe mabɓe ɓe non ɗon so tawi leskoji mbaɗama hen ma ɗum yiite e toon to Afrique du Sud paɗen ɓurnoɗo ɓattade hadafi biteɗo Bachir Saleh e kanko noon ñandel juma nde o fellama taw kadi fella koye werlama komo fanoto bo wallaɗe diwoje e ngal lamorgo leydi Afrique du Sud e soɗon teski noon kanko oɗo hen biteɗo Bachir Saleh laamu leydi France oɗo saaha noon ne yiilomo gam waddema ko leskoji caggal noon tumede oɗo hen biteɗo Nicolas Sarkozy e bite Nicolas Sarkozy hitande ujunnaje ɗiɗi jeeɗiɗi ne tuuma ko kañum tigui ñaagui e ballal iwde Khadafi gam Khadafi wallitamo ko fate banggue sumgoji e bannoɗi toon hitande ujunnaje ɗiɗi jeeɗiɗi ha ganduɗa Sarkozy gagni oɗo saaha noon kamɓe laamu leydi France yidde mabɓe kay ko yo sellu woto ma e ngal ɗo hen kurala e ngal o fella beele ɓe mbawa jokkude leskoji mabɓe gam andude baɗɗo ngal ɗo hen baɗala kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuri humpitade ɓuuri humpede ma en dutto ha toon to leydi Sénégal kalene oɗo hen tana baɗɗo toon to mbawa noon guel ɗo hen cukalel guel wiyete ko Mariatou Doumbouya kanko noon jinna makko nelinomo jamma ɓennuɗo hen walla mbiyen jamma heccenke o yo ya bitik o sodoya café kame kosama e nden noon omo yaara duuɓi jeetati kanko guel cukalel nden o yeehi ha o yettima toon e guilde noon o artani jinna makko pawani e maggel guite caggal mum noon jinde wotere ɗon wonno ko
ɗon tigi ɓe tawi mbus goto ɓaleejo angel tigga angel wedda toon angel maayi caggal noon nde dadi ɓe mbaw ngari mbaɗi hen loskoji jaƴƴi no fewi caggal noon ɓe pawi juuɗe mabɓe e joom bitig ɗo ngel yano sodoyde to caggal noon nden ɓe mbaɗi hen loskoji jaƴƴi no fewi ɓe tawi toon butela sangara ɓe tawi toon kadi nder bitig e ko wiyete poɗɗe ɗaynoje ɗe e caggal noon cukalel ngel nde ngel waɗa loskoji tawama e hunuko maggel tekkerene toon e taw kadi ko nden tekkel tigui wo ɗeɗɗira woto wullude oɗo saaha noon on joom bitig ne tawi juuɗe dadiɓe loskoji ɗe lokki noon hol baɗɗo ngal ɗo hen baɗala kanko jinnaɗo no o holliri ɓinguel ngel ɓe tawi hunuko he e taw kadi ko tekkere woto haɗede wullude e kabruji menan joolam jaɓeri ko haali abouba ñalawma janggo so gueno haaji maw aranen e joolam jaɓeri konngol meɗen mbaynigoɗo hen ñalawma hande mbasiɗen bandiraɓe ko yooɓe tinno e bindol moni kala yo waw windude nde tawno bindol ko ɗum woni ko nafata neɗɗo so wawi windude o suuro sa wawa windude cuurtoɗa ɗum noon moni kala yo janggo bindol caggal nde annabi men mo jaame kisse woni holliri e wonande jangde ko guilane neɗɗo e jibina ha fayi e nder qabri muɗum hay goto diwani jangude e janggen bindi kutorɗen bindi e jiyen bindi mbawen rende keeri e musidɓe tedduɓe joolam jaɓeri janggo haali abouba ma arani hen e musidɓe soko min mami ara noon janggo so Allah jaaɓi e kabruji men Afrique kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranin oɗon ñaaga yaafuya noon e koma ɓooli mbaɗini hen dande nde